بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on, min juurima on, mbiɗen jaafno on, mbiɗen jaafo. Haa jooni en ngarti e yewtere meɗen Konngol Lislaam, baɗowol ɗo e Piindi TV. Hannde eɗen kaala, so Allah haaji, ko faati e lorngal janaaba, sifaaji muɗum, holno lootorte. Tawa haa jooni koye sarɗiyeeji njuulu ngonɗen e ñaawooje muɗum. Lorngal janaaba e raɓɓiɗinaade ko geɗe 15 woni heen. Ɗeen geɗe 15, heen joyi ko farilla, heen nayi ko sunna, heen jeegom ko ɓural. Ko ɗeeɗo geɗe 15 lorngal janaaba roondi. Ko adii fof e farillaaji ɗi woni anniyaade farilla gadiiɗo o. Aɗa anniyi lootaade janaaba, aɗa anniyi daktinde njuulu. Nde wonno anniya o ko heen geɗe ɗe ceertata. Farilla ɗimmo woni huftidinde ɓanndu ma ndu fof e ndiyam, mbaɗa feere ɓanndu ma ndu fof ndiyam yetto ɗum. So tawi won e ɓanndu, nokku e ɓanndu ma to ndiyam yettaaki, anndu lorngal ma ngal timmaani. Eyi. Hay so tawi ko wayno cegeneeji mbaɗɗa, ceŋɗa, ɗi ngona cegeneeji ma, ɗum haɗi ndiyam ɗam yettaade heen. Ma walla aɗa moori sukunu ndu wona sukunu ma, so ko mees mbaɗɗa. Ine morgol ngol, ine moorira sifa mo ngannduɗaa sukunu ma ndu leppata. Anndu a acci farilla, lorngal ma ngal timmaani, haa jooni aɗa wondi e janaaba, kala no mbaawɗa waɗde. Ko hono noon kadi, jaartude sukunu, kala to waɗi sukunu e ɓanndu ma, mbaɗa feere junngo ma ngo yetto toon, jaarta ɗum. Ko farilla. Lorngal janaaba, jaartude sukunu ko farilla heen. Ko hono noon kadi yirgude ɓanndu ma ndu. Yirgude ɓanndu ndu ko farilla. Yirgugol ngol noon sarɗaaka wonde ko ma sinnondira e juurtugol ndiyam. Aɗa juurta, aɗa yirga, alaa. Hay so tawi a juurto haa gasi, puɗɗiɗa yirgude, eyi. Kadi yo yirgo tan. Sinnondirde nde sarɗaaka heen. Ko hono noon kadi waɗde ɗum e yaccaade. Yaccaade, so a nanii ɗum, woni waɗde ɗum e nokku gooto, sahaa gooto. Taw wonaa a looti bannge e ɓanndu ma, njaha haaju ma, ngarta a loota bannge goɗɗo. Njaha ngarta a loota koyngal, alaa, wonaa noon. Waɗdude ɗum fof e sahaa gooto, reggondira, rewondira, gasa. Ɗum ɗoon woni yaccaade nde. Yaccaade nde ɗoon ko farilla e farillaaji lootngal janaaba. Ɗeeɗo geɗe joyi ngoni farillaaji ɗi. Eyi, jooni noon en kaalan sunnaaji ɗi. Sunnaaji, sunna gadiiɗo woni lootde juuɗe ma ɗe, newe juuɗe ɗe, loota ɗum laabi tati, ko adii aɗa naatna junngo ma e ndiyam he. Ko loota ɗoon ko, ko sunna e sunnaaji lootngal janaaba jeyaa. Ko hono noon kadi wofƴikinaade ko sunna. Ñittikinaade, sorɓikinaade e ñittikinaade ko sunna, sunnaaji lootngal jeyaa. Hono noon kadi maskude noppi muɗum ɗi. Hono sifaaji sallige ni, ko sunna jeyaa. Kono noon kadi, saɗa looto noon, saɗa maska noppi ɗi, ene wiya peɗeeli ma ɗiɗi a naatna e nder gudde he. Eyi. Sallige wonaano farilla. Sallige ko lootde dow o ko feeñi ko e nofuru ndu. Kono janaaba o, peɗeeli ma ɗi a naatnat e noppi he. E woni jaɗaani naatde haa nder haa ɓurta. E gudde he tan naata heen. Ɗum ɗoon kadi ko heen jeyaa, koye lootngal ngal, koye sunnaaji lootngal janaaba jeyaa. Eyi. Ɗiɗo nayi ngoni sunnaaji ɗi. So tawi ko ɓure ɗe, ɓure lootngal janaaba, fuɗɗoraade ittude soɓe, woni lootde hakkunde wuddu ma haa fayi koppi ma. Ngitta kala to soɓe woni e ɓanndu ma, ngitta ɗum haa gasa, puɗɗoɗaa huccande lootngal ngal. Ɗum ɗoon ko ɓural e ɓure lootngal janaaba jeyaa. Ko hono noon kadi salligaade, waɗde terɗe salligi ɗe gooto gooto haa timma, ɗum kadi koye ɓure he jeyaa. Ko hono noon kadi fuɗɗoraade lootaade bannge ma dow o, cakkitoroɗaa les. Aɗa looto, maanaam lootngal ngal ne jippo. Lootoraade dow, lootde dow o haa gasa, puɗɗoɗaa lootde les. Ɗum ɗoon ko ɓural e ɓure muɗum, ɓure lootngal janaaba jeyaa. Ko hono noon kadi fuɗɗoraade bannge ñaamo, Cakkitoroɗa nanal. Sa acci ɗum, sa fuɗɗorima bangge nano, lotɗa bangge ñaamo, lorgal ma selli. Wiyetake acci farilla, wiyetake acci sunna. Kono acci ɓural. Ɓural woni ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri hewde baraji. Taw kadi ko sifaji ɗi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, taw ko noon waɗanno. Ko hono noon kadi famɗinde ndiyam. Ndiyam ɗam mbasa bonnude ndiyam ha ɓurta, mbasa hebbinde ndiyameje ha ɓurta e terɗe ma he. Kono noon sa nani famɗinde ndiyam, yo taw ndiyam ɗam kadi ene timmi, ene yoni lorgal ma ngal, aɗa ñeñi ɗum, aɗa waɗi hen ko ponnoɗa wadde hen ko fof. Ko ɗeɗo geɗe ngoni farillaji lorgal janaba e sunnaji muɗum e ɓure mum. Wa amma noon no waɗirte, en njahan ndaren sifa muɗum no waɗirte. Inchallah, sen gayni garten ɗo. Jokken. Joni so tawi aɗa looto janaba, caggal a ñeɗi ndiyam ma a addi. So tawi ko siwo ɓolo jogiɗa, ma walla ko siwo e satalla, ma walla soko satalla. A anniyto. Sa ari ganniyoɗa ɓamtude taƴre mawnde e ɓernde ma. Sabu ko taƴre tokosere woni sallige, taƴre mawnde woni janaba. Ma walla mbiya a anniyima lootade janaba, e ɓernde ma. Sa fiɓiri ndi fof ni sella. Joni noon, sa anniyima ha gayni, loota juuɗe ma ɗeɗo, newe juuɗe ma laabi tati. Ko adi ana nanna e siwo he. So tawi ko siwo e satalla jogiɗa, ko satalla o mbaɗata, mbaɗa e jungo ma, loota. Loota ɗum fof, jarta peɗeli ɗi fof ha fof leppa. Sabu jartude peɗeli ɗi ko farilla e lorgal janaba. E jartude peɗeli koyɗe ɗe kadi. Loota ɗum ɗo laabi tati, nde puɗɗoɗa hankadi nannude e siwo he. Hankadi aɗa lotoro. So tawi ko siwo ɓolo jogiɗa kadi a oñat mo, a oñat siwo o. Mbaɗa hen, loota, ngoña, loota, ha wona laabi tati. Hankadi ko heddi e lorgal ngo fof aɗa wawi wadde juuɗe ma e siwo he, lotoɗa. Caggal a anniyima a looti laabi tati. Joni a waɗan jungo ma, juuɗe ma nder. Holno mbaɗata? Loota ko hakkunde wuddu ma ha e koppi ma. Loota tuggi dow tan ha faya less, yeeso e caggal. Guddita buhe ma ɗe, hakkunde buhe ma ɗe mbaɗa hen juuɗe ma jirga. Kala to waɗi lobbugel e ɓandu ma, mbaɗa feere juuɗe ma yetto toon, mbaɗa feere ndiyam yetto toon. Eyi. Kala to waɗi sukunu e ɓandu ma, jarta fof ha leppa. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i, neɗɗo so wondi e janaba, kala leeɓol gongol e ɓandu makko, koko wondi e janaba. Eyi, wadde fof, alay sago, ndiyam ɗam yetto ɗum. So tawi aɗa jogino jubbi ɗi ganduɗa, aɗa andi ndiyam wawi yettade sukunu ma, taw ka moriɗo mes, alay sago guitta. Aha. On saaha, caggal koppi ma ɗi jirga, jirga yeeso e caggal fof, tuggi wuddu ndu ha e koppi ɗi fof loota ɗum. Sa looti ha laaɓi, on saaha calligoɗa. Hankadi, salligi o noon ko gotol gotol wonata. Loota jungo ma, gufƴikinoɗa gotol, ñittikinoɗa, lawƴa yeeso ma, loota juuɗe ma ɗe. On saaha maska hoore, loota noppi ma ɗi. Eyi, hankadi a salligima gotol gotol ha salligi o timmi. Holko heddi e salligi he? Teppe ma ɗe gaccira noon. Caggal a salligima goto goto ha heddima teppe ɗe gaccira noon. On saaha ƴetta ndiyam ha juuɗe ma ɗe yo leppu tan. Sa waɗi hen ha leppi bicca, mbaɗa e hoore ma he, jarani aɗa jurta hen. A waɗan juuɗe ma nder ha leppa, bicca, loota hoore nde fof, tuggiri dow ha dande ma ga, noppi ma ɗi, mbaɗa peɗeli ma naata nder, loota ko feeñi hen ko e ko suuɗi hen yeeso e caggal fof. Gite ma ɗe nanna peɗeli ma nder, les kine ma ɗe, toni ma ɗi waɗa seeɗa ha fof leppa. Sukunu ndu waare nde jarta. Sallige en mbino so tawi sukunu ndu sukkani, nguru ngu ne feeña les, ene yiɗa e jomum ene jarta ɗum. Kono so tawi sukunu ndu ne sukki, jartata, jartugol ngol waɗɗaki. Kono lotgal janaba wona noon. Lottoɗo janaba, hay so tawi sukunu ma ndu ene sukki, ko farilla e ma nde jartata sukunu ndu. Eyi, ha ndiyam ɗam yetto, loota fof. Eyi, a fuɗɗorima anniyade, a looti hakkude wuddu ha e koppi. A salligima goto goto, ha a yettima e koyɗe ɗe, a acciri noon. Woni pele koyɗe ɗe. Joni loota hoore ma nde laabi tati. Eyi, mbaɗa ndiyam e juuɗe ma tan no mbiɗen ni, bicca loota nde hoore nde fof laabi tati. Caggal a looti hoore nde laabi tati, hankadi ƴetta bangge ma ñaamo oɗo, tugga dow gila e hoore ma, tuggu ga. Loota bangge ñaamo o, jippo, jirga, jipporo noon, arda noon, arda noon ha e wuddu he. Junngo ngo yaada heen noon, haa ga njarta peɗeeli ɗi. Yeeso e caggal fof njirga, mbaɗa feere junngo ma ngo yetto toon. Kala to junngo ngo waawi yettaade, yo yetto. Sabu yirgol ngol ko farilla. En kaalin ɗum. Sa looti bannge ñaamo haa timmi, haa yettima e wuddu he, loota bannge nano o kadi. Yaara noon haa e wuddu he, yeeso e caggal, gila dow haa les. Ayi. Adan a looti wuddu e koppi, a salligiima, a looti hoore, a looti bannge ñaamo haa e wuddu ɗo, a looti bannge nano haa e wuddu ɗo, firti ɓanndu ma ɗo gila dow haa yotti koppi, hankadi lootaama. Hankadi a memtata ga hakkunde ma ga a memtata. Gila nde lootɗa haa calligiɗa gooto gooto, hankadi junngo ma ko memtata hakkunde wuddu ma e koppi ma ga. Sabu añata ko mema awra ma an o gorko o. Sa memi ngoraagu ma, hankadi sallige ma o bona. Hankadi tugga hofuru ma ɗo. Sabu ko woni les ko heddi. Tugga hofuru ndu haa holɓuru ɗo. Loota ɗum. Loota fof njirga. Tugga, ƴetta junngo, koyngal nanal ngal kadi, gila hofuru, loota haa holɓuru ɗo. Eyi, sa looti ɗum, jooni firti ɓanndu ma ɗo heddi heen tan ko no mbiyatnoomi, pele koyɗe ɗe. Ɗum tan heddi heen. Hankadi, sallige o kadi a salliginooma haa heddi pele ɗe a acciri noon. Hankadi ƴetta ñaamo o, loota. Sa looti, sallige o e lootngal ngal fof timmidi ɗoon. Loota nano o, wona hankadi sallige o e lootngal ngal fof timmidi. Eyi, oɗo façon lootngal woni lootngal sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sa lootoriima ni, hankadi alaa salligaade, alaa haydara, a yahan tan juuloya. Hankadi a nawori lootngal ngal e sallige o fof yaadi. Eyi. So na taw hakkunde ko lootɗa, hakkunde wuddu ma e koppi ma, calligiɗa ko gooto gooto. E nder heen, nde lootata banngeeji ma walla ko nanndi heen aan gorko o, junngo ma ngo nder newre ma memi ngoraagu ma, ma walla peɗeeli ma ɗi nder. Sa nani nder woni ɗum ɗo. Ga so memi bonaani. Caggal ga so memi sallige ma bonaani. Hay wonande calliginooɗo ni juulata wona lootngal janaaba. So tawi ɗo memi ngoraagu ma bonaani. Ko nder o mbiyeɗa. Nder o woni ni. Walla peɗeeli ɗi. Walla e saraaji peɗeeli ɗi. Saraaji ɗi ni. So memi ngoraagu ma, sallige ma o boni. So tawi heptimaama noon, caggal a looti hakkunde ɗo, hakkunde wuddu e koppi, a salligiima gooto gooto, ko lootta ɓanndu ma ko heddi ko, junngo ma ngo nder walla e nder peɗeeli ma, memi ngoraagu ma, holno mbatta? Sallige o après pillitoɗa gooto gooto haa timma, après jokkita lootngal ma. Nde woni aɗa waawi juuleyde. Sa welaama kadi jokkitira noon lootngal ngal tan so gasi. Kono noon a waawa juuldude. Janaaba immiima e ɓanndu ma, kono aɗa heddora taƴere tokosere, woni holɗum? Alay sago calligoɗa, nde mbaawa juulde waktuuji ma ɗi. Oɗo sifa woni sifa mo ene lootore janaaba. Wassalamu aleykum. En kaali farillaaji ɗi e sunnaaji ɗi e ɓure ɗe. En njii sifa no lootngal janaaba lootorte. Neɗɗo fof ne foti wattude haqqille kam, wona ko satti. Kala noon ko neɗɗo naamndaaki walla huccanaani, ko weeɓi weeɓi fof a waawata. Kala ko kuccanɗa, ko pellitɗa, kala ko satti satti, Allah ne waawi wallude ma, mbaawa ɗum. Ɗum ɗo, aɗa yiya mawɓe tawa ine mbelsindi ɗum. Nde wonno wona huunde waɗeteende e nder renndo. Gooto fof watta ɗum koye nokku mum, koye taarode mum walla ko nanndi heen. Ɗum waɗi a yiya loototooɗo taw ko no lootortoo ni feewaani. Surtout noon accude heen farilla. Huftidinde ɓanndu ma kam ko farilla. Waɗooɓe poose cegeneeji, cenga cegeneeji, ngona cegeneeji muɗum, ma walla waɗa émail, verni en ko nanndi heen, haa ndiyam waasa yettaade, yo anndu kam lootngol mum sellaani. Aha. Debbo, so tawi ko debbo gondunooɗo e ngantu, ella, o laaɓi, alay sago o looto, joom galle makko waawa yettaade mo. So gayni, so laaɓi, taw o lootaaki janaaba taw, on joom galle makko haa jooni ene haɗa yettaade mo, haɗa hakkunde wuddu makko e koppi makko. Wa amma noon debbo gonduɗo e janaaba, taw o heɓi ɗum koye renndude e joom galle makko, o lootaaki taw, so yehi dumunna ari kadi, omo waawi renndude e joom galle makko, alaa baasi. Aha. Kono noon, wa amma mo ngannduɗaa ko ƴiiƴam ella, walla ƴiiƴam ɓesngu wonno, ko ɗo eɗi ceerti, ko ɗo ɗi ceerti e gondunooɗo e janaaba, mbatten heen haqqille no feewi. Ɓeeɗo so laaɓi, alay sago looto nde waawa hankadi joom galle muɗum, ko harmuno e muɗum ko waawa daktanaade ɗum. Wa amma gonɗo e janaaba kam, ɗum alaa baasi, hankadi hade lootaade ne waawi ruttaade e joom galle muɗum. Wiya tan noon yo joomum lawƴu awra muɗum, hade ruttaade heen. Kanko, surtout kanko gorko, omo yamira ɗum. Hade makko ruttaade heen, yo lawƴu awra makko. Hono noon kadi gorko koyɗitinooɗo, ine hoyɗiti, ine wondi e debbo, e mani o yalti e makko. E nder heen o lootaaki taw, omo yiɗi yettaade joom suudu makko, omo wiya yo loot, o itta soɓe gonɗo e ɓanndu makko o. Ko ngannduɗaa koye koyɗol o heɓi ɗum, koye seyɗaane heɓi ɗum, ɗum yo loot ɗum haa gasa. o fuɗɗo yaade to joom suudu makko to. Ɗum noon, kala joom galle ine waɗɗi ɗum nde anndinta ɓesngu muɗum lootngal janaaba. E kala gorko ine waɗɗi nde anndinta joom suudu muɗum ɗum. So joom galle, so jinnaaɓe nganndinaani, kanko anndina. Kala gorko desɗo, a hurtini, naamndo mo somo waawi lootngal. Eey. Nde jari ni mbiya yo looto ndaara. So waawa, njannginaa mo. Eey. Hawo waawa. Eey. Hade makko waawde lootngal, hade makko lootaade, walla o waawa, aan a fotaani yettaade, yettindirde e makko. Hawo waawa lootngal ngal, sabu ko farilla. Sabu Lahdari wi en, neɗɗo mo ngannduɗaa o suusaa memde ndiyam ɓuuɓɗam, ine lora mo. Ine ɓuuɓi haa ɓurti. O fotaani, o alaa droit wondude e joom suudu makko. Omo anndi o alaa ndiyam ko lootori janaaba. Ma walla ndiyam nam ɗen ɓuuɓi, o suusaa memde, o anndi so wondi e joom suudu makko o loottaako. Oɗo, omo haɗa joom suudu makko o saha. Eey. Ko hono noon kadi mo waawaa lootaade, ine haɗa yettaade joom suudu muɗum. Ahan. Eey, ɗum noon, so a nanii ya janngin joom suudu ma, tawata aan e hoore ma aɗa waawi. Eey, aɗa ñeeñi ɗum kam, aɗa anndi kam ko nii lootorte. Eey, kono noon, farilla o ko yo ɓanndu ma fof leppu, njirga fof, njaarta, kala to waɗi heen sukundu, njaarta ɗum haa nganndaa ndiyam yettiima heen, e wondude e anniya o, a faami, mbadda ɗum sahaa gooto, ko nii woni farilla o. So a welaama lootoroɗaa ni. So a lootoriima ni noon haa gasi, alay sago njaha callikoɗaa nde mbaawa juulde. Kono noon sifa mo kollirɗen ɗo jooni o, so tawi ko oɗo sifa lootiɗaa, jaraani aɗa salligo, a yahan tan juuloya. Hay so tawi ko neɗɗo mo ngannduɗaa wondaani e janaaba, o sallige waɗɗii mo, sallige tan woni o alaa. So omo waawi lootoraade ni, so o lootiima, lootngal ngal ɗo ne waawi juutnude mo. Debbo gonnunooɗo e ella, o laaɓi, walla debbo gonnunooɗo e joom galle mum, o wondi e janaaba, hade makko lootaade ella heɓi mo, hankadi nde ella o gasoyi nde, o wondi e janaaba, o wondi e ella. Ƴiiƴam fiilay laaɓi, hankadi lootngal gootal ngal ina yona ɗiɗi fof. Ko hono noon. Hono noon kadi jahoowo juma, aljuma, ine looto, ngal lootngal noon ko sunna. Kono oɗo sifa nani ko nii lootorte. Aha. Maayɗo kadi ko nii lootirte. Kadi lootngal muɗum ko sunna. Ko hono noon kadi, aywa, juulde koorka e juulde taaske, lootanaade ɗum e oɗo sifa kadi ko sunna, koye sunnaaji muɗum jeya. Aha. Ɗeɗo geɗe mbatten heen haqqille no feewi. Ko ɗum ɗo woni ko faati e lootngal janaaba. Wadde en kaaɗan ɗo, inchallah, haa ngarto en. En ngarti njokken e farillaaji njuulu, e sunnaaji muɗum, e ɓure muɗum, so Allah haaji. Wonnoo ko yeewtere meɗen, Konngol Lislaam, ɗo e Piindi TV. Eɗen jaadini heen musidɗo meɗen woni keɗɗo e kameraaji ɗi, Jibi Dieng. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.